Hannde mi faala yewtugol en ɗo fii bone mo hay gooto e meɗen alaa wattande yila e muɗum. Bone le mawnuɗo, sen wattana yila e makko, ñande goo aroya e tawen enen julɓe ɓen ka meɗen, ko pinka e kaafaaji e sunnindirgol juulirɗe woni hakkunde meɗen. Ko homɓe non woni neene ɗum ɗon e baaba ɗum ɗon fow? Ko duɗe Diina TV e karmokooɓe maɓɓe ɓen. Sabu na ka ɓe artunoo, ɓe yahi ɓe janngoyi Aarabu, ɓe arti ka meɗen, ɓe jokka hay fus sonaa waddindirgol en. On yi'e saa'i goo, mi wanno ɗoo vidéo. Min ni yawgol janngoya Aarabu tun, hara janngaali ko lutti kon fow ko perdi, mi faljuno. Si mi ndaari ko fewndi kon ka meɗen ɗoo, min nay ko perdi laabi ɗiɗi, ko double perte. Yaa immo yaha janngoya haala ka nafataama few, arta ka maaɗa heɓataa golle. Tawa kañum kadi ɗum ɗon waalanaaki ma ko jooɗagol kañum kadi e kritikugol kañum kadi yimɓe ɓe accuɗaa ɓen ka leydi maaɗa. Ukkindirgol yimɓe leydi maa ndin, waɗa hara hannde ɓen ɗon ɓe yewtidataa, ɓe fottataa, ɓe jooɗodataa nokku ngootu. Hara si kontinii ñande goo, ko pinka e kaafa e sunnindirgol juulirɗe ko ɗum wonata hakkunde maɓɓe. On anndi ɗum ɗon ko double perdi. Kono no menen si men wowli, ɓaa men alaa ba'e, men alaa kufude pantalon hoy amen. Yimɓe ɓen ara inna meɗen kritikude ustaas ɓe, meɗen kritikude, meɗen kritikude. Kono wattanee yila. Wanaa oo suka jooɗiiɗo ɗoo, en fow en nani, wonɗo e innude wondema Shi'a Rafida, yennayɓe sahaaba, ko ɓen wernaa ka meɗen Fuuta. Ko honɗum o faalaa? Ko en yaw sunnen ɓe, yaltinen ɓe, kaa ko en ƴettu kaafaaje, yahen waɗen jihaadi, soppen ɓe, taƴiten ɓe fow hayken, waren ɓe fow. Ko ɗum o faalaa? Ko honɗum ɓe Shi'aaɓe waɗi ɓee? Ko honɗum Shi'aajo waɗi Pullo Fuuta? Ɓee no jooɗii tun ñande woo ñande ko Shi'a Rafida, ñande woo ñande ko Shi'a no waɗi ɗum ɗoo, ñande woo ñande ko Tijjaaniya ko bidaa, ñande woo ñande ko Salafi ko bidaa. Ɓe alaa goɗɗum goo ko ɓe wowla si wonaa ɗum ɗon. Oo suka wi'eteeɗo Mahmoud Diallo, Duɗe Diina TV. Ka oo suka wi'eteeɗo Bari Pita, wonɗo États-Unis ɗoo, yaltunoo ɗoo, o himo wowlude wondema hiɗen duwaa fottugol. Gollitiren hakkille men ɗen, fottanen ko woni kon hakkunde meɗen. Ɓaa en fow meɗen ko en julɓe, ɗum ɗon hiɗen duwaa jaɓugol ɗum ɗon. Shi'a, Tijjaniya, Salafiya, en fow meɗen ko en julɓe. Ko yo en fottu ko woni kon hakkunde meɗen. Ka seeduɗen ɗon mo bee jokka ciifun muɗum ɓuttinen. Ɗum ɗon waalanaaki ɓe. Sabuna ko anndoton, kamɓe oo Duɗe Diina TV, ɓe yeetotaako, ɓe wowlay ɗiya feddeeji fow innde majji, kono kamɓe on ɓe wowlataa, kamɓe on ko ɓe Wahhabiya. Jamais hiɓe wowli ɗum ɗon. Kamɓe ko ɓe innata ko kamɓe woni Ahlu Sunna on. Ɓeya luttuɓe ko Ahlu Seytaan. Ɓeya kan ko honto fewtata juula? Ko honno ɓe salligorta? Ko hombo woni nelaaɗo maɓɓe? Ko hombo woni Allah maɓɓe? Ko Qur'aan on ɓe woni e janngude? Ko hadiis on ɓe woni e janngude? En fow meɗen ko en Ahlu Sunna. Kono fii ɗaynugol ɗon, fii labingol tun, ko ɓe woni e wowlugol kon, a wowlay tun ɓe inna menen ko menen woni Ahlu Sunna. Hinaa on Ahlu Sunna, ko on Wahhabiya. Wowlee ɗum ɗon, annde fow annda ɗum ɗon. Assumez au moins ko woni kon e mooɗon. Parce que fow hino anndi Saudi ɗoo, fuy alaa e janngeede ton, so wonaa Wahhabiya. O Wahhabiya ɗoo non, ko fedde ɓurnde wonde fanatique nden e julɓe ɓen fof. Problème ji o jihaadi, problème ji o wartinirgol fii diina fof, yaltingol herfina woɓɓe, inna ɓee ɗoo ko heeferɓe, ɓee ɗoo naatoytaa diina e aljanna, ɓee ɗoo waɗataa ɗum ɗoo, fof ko o Wahhabiya rondi ɗum ɗon. Kono ɓaa non hiɓe arde ɓe inna on kamɓe ko ɓe Ahlu Sunna, yi'e ɓen no iwtirde ɓaawo maɓɓe, kono ɓe anndaa bone maɓɓe on. Adinooɓe arde ɓen, yawnooɓe janngo e arti ɓen, ɓen ɗon hino marnoo teddungal seeɗa. Sabuna ɓe ɓe tawti ɓen ko ustaasiiɓe maɓɓe fuɗɗaninooɓe ɓen, ko ɓen ɓe arti ɓe tawti, donc ɓe marnoo teddungal seeɗa. Awa sukaaɓe wonɓe e artude ɓen fewndo ɗoo, ɓen ɗon alaa ngal teddungal ɗon. Ɓen ɗon no ɓuri wonde radical ɓe jooɗiiɓe ɗoo fewndo ɗoo. Habbee seeɗa, on yi'ay ko mi woni e wowlugol kon, hewtoyay. Ñande goo hewtay ka meɗen ƴettindiranen kaafaaje e pinkaaje e sunniniren juulirɗe. Ɗum ɗon fow hara sabu ɗum ɗon fow ko hombo? Ko ɓee wonɓe yawde Saudi ɗoo, loowoyee ka ko'e muɗum ko loowaa to woo, ɓe arta ɓe inna ko lutti kon fow ko heeferɓe, kamɓe tun woni julɓe. Ɓe ukkinira en. Sabu na ñande wo ñande vidéo no yalti. Ñande wo ñande vidéo no yalti ko Shi'a Rafida. Ɓe no yenni sahaba. Ɓe no waɗi ni. Ɓe no waɗi. Min miɗo mari goreeɓe Shi'aɓe haa hande mi nanaali ɓen no yenna sahaba. Miɗo mari goreeɓe Shi'aɓe haa hande mi nanaali ɓen no yenna Nelaaɗo. Mi nani hay ustaasijo no wi'a ɗo wo wondema hay mawludu on, wo Shi'a ɓen ko waɗirta mawlud, wo ko fii feetu, waɗugol feeto, fii ko Nelaaɗo maayi kon, hinaa fii e ɗuma jibinande Nelaaɗo on. Wo kono ɓaa ɓe suusata wowlugol ɗum ɗon, ko ɗum waɗi si ɓe takki ɗum. Onon kadi marɓe hakkil wonɓe heɗaade ko woni feƴƴata ka internet ɗo, ɗum no naata e hakkillaaji mooɗon. Onon arayɓe ɗo wi'a men menen si men wowli fii ɓee ɗo, wota men critiquer ɓe. Hiɓe jooɗi, hiɓe critica yimɓe, hiɓe critica Shi'a, Tijjaniya, Salafiya. Mi yiyata gooto e mooɗon no yaha ka vidéoji maɓɓe, waɗana ɓe commentaire, yo ɓe accu ko ɓe woni e waɗde kon. Yo ɓe accu waddindirgol yimɓe ɓen, yo ɓe accu ukkindirgol en. Mi yiyata ɗum ɗon. Si ko menen wowli inno yo men accu critiquegol ɓe, na critiquegol ɓe, mais ko goonga on men woni e wowlangol on. Ko yo yimɓe ɓen gollir ko'e maɓɓe ɗen. Bari ko honɗum o wi'i en? Ko yo en miijito. Wondema en fof ko en julɓe, ko goonga makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo kala inɗo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, o woni julɗo. Woni noon fedde ko woni e mum wo, yo won wahabiya, won shiya, salafiya, ashaira, mi annda honɗum e on, ko o julɗo. Donc lanni hannde kadi ko ɗon o intéressugol ɓee ɗo, kono ɓe wona julɓe ɓe naatira diina. Kono kamɓe no ɗum ɗon ha ɓe haajaaka e ɗum ɗon. Ɓe wawata noon kadi parce que ɓe nanata haala hay fus. Si wona pular e arabu ko ukka konga koye maɓɓe. No mi woliri noon Afrique ley na arabu wolte toon. Donc nafa ala si wona argol ukkinira en, ko ɗum ɗon tun ɓe gaynata. Ko argol sonja en, ukkinira en hakkunde meɗen, naata hakkunde meɗen, wadda en. Ko ɗum ɗon tun ɓe waawi. Yiyete o suka wiyeteeɗo Mamoudou ɗo, o wonɗo Duɗe Dina TV, yo accir ni. O wowlino Bari Pita haa o yalti ɗo nde ñande o yennimo e vidéo wo on ko fenaande. Hay ndey mo wowla, ɗo yo wowlan on pular ko nanata ko wowlangol on arabu, o yilto o firana on ɗo e pular, fii anndingol o tun kanko himo janngi. On s'en fout ko wowlata arabu. Yo wowlu pular awa. Himo addana en ɗo dalilaaji e nder defte, hina kanko windi ɗe, hina mama soro makko windi ɗe, o taw ɗe no winda ado heɓeede ma mama soro makko heɓeede. Donc c'est bon, si tawi o inni kanko mo hooli ɗen ɗon, siya ɓen kañum kadi ko defte ɗe ɓe winda, ɗe mama soro e maɓɓe winda, kamɓe kadi ko ɗen ɗon ɓe jokki. Ɓeeɗa kañum kadi ko ɓe defte ɓe winda, ko mama soro e mum winda, ɓe jokki. Donc mo ɓe jokku ko jokki kon, hay gooto winda ɗe defte. Hay gooto ala dalil laaɓuɗo pos ko wondema ko jokki kon ko ɗum ɗo woni goonga. Sabuna en fow meɗen, enen ɓe julɓe ɗo fop, ko defte windanooɗe heɓi duuɓi guluuji, ko ɗen wonɗen e janngude fira, ko ɗen ɗon jokkuɗe. Mo ɓe ndaara ko convaincu e muɗum wo. Ko duwaɗen mo ɓe koyo gollir hakkil mum kin, sa wowlanaama ndaaru. Hino yaadi, est-ce que an kadi miijitoɗaa? Qur'an o fof ko la'allakum tatafakkarun, la'allakum tatazakkarun. Ko ɗum woni e Qur'an o fof ko yo miijito. Anndon ko ko woni kon ka ɓernde ma, ko hooliɗaa kon, ko ɗum Allah lannditoyto ma ñande yawmal qiyamati. O lannditoytaako ma ko wahhabiyaajo wowli. O lannditoytaako ma ko si'aajo yenni sahaba. O lannditoytaako ma ko tijjaaniyanke waɗi bidaa, ma ko goɗɗo waɗi feeto nelaaɗo. Ɗum ala, an sa waɗaali a lannditoytaake ɗum. Ɓe wahhabiyaaɓe arɓe sonka e meɗen ɗo Duɗe Diina TV. Miɗo lanndoo ɓe question. Ene ko goɗɗo waɗata mawludu ɗo jooni wiyen ko bida, ɓa ko ɗum kamɓe ɓe wi'i. Tawten ɓe jooni ɗo wiyen ko bida, si en wi'i jooni ko bida, est-ce que ɗum haɗoya ɓe kamɓe si ɓe naadoygol aljanna, si ɓe waɗi, si ɓe jokki golle maɓɓe ɗen? Innen jooni siyaajo ko yennata sahaba, miɗo anndi noon, parce que min ko mi wi'i kon, miɗo mari goreeɓe siyaaɓe, kono haa hannde mi nanaali ɓen no yenna sahaba. Jooni si en salminii jooni ko ɓe woni e wi'ugol kon, ko ɓe yennata sahaba no, ɗum haɗoyay lan min si miɗo waɗi golle am moƴƴe ɗen, si mi hewtoyi yeeso Allah, o naadoya lan aljanna sabu goɗɗo no yenni sahaba. Ko honɗum ɓe jokki ñande o ñande? Ustaasiiɓe wonɓe, Ustaas Al Hussein wonɗo Sénégal ɗo, kanko ñande o ñande ko Shia Rafida, Shia, ko ɗon spécialité makko on kanko kadi. Awa o inete ɗo Mahmoudou kañ kadi, oɗo kañ kadi ka arno ɗo ko Shia Rafida, Shia Rafida. Ko honɗum woni ɗum? Ɓe arino, ɓe jokkino Tijjaniyankoɓe ɓen haa ɓe jokki Salafiya haa jooni mo ɓe maɓɓe no arde spécialité muɗum on fii ukkinirgol en tun, yennugol luttuɓe ɓen tun. Menen si men wowli ɓen na meɗen critique ɓe meɗen, men yennaɓe, mais ko goonga on. Golliren hakkille men ɗen enen kadi ɓaayi ɗen mari hakkil. Taw jaɓu goɗɗo ara wadda on. Ene ɓe siyaaɓe, hay si ko siyaaɓe fulɓe wonɓe ka meɗen, ko en yaltinɓe ka meɗen, wona no suka woliri ɗo ni, ko en yaw hirsenɓe, ko en yaltinɓe ka fulawa, ka ko fulɓe. Ɓe mara droit kamɓe wuurugol ka maɓɓe. Tijjaniyanke, kamɓe e bidaaji maɓɓe, wonno ɓe woliri non, ɓaawo kamɓe wowli. Ɓe ala droit wuurugol ka maɓɓe. Salafiya e bidaaji muɗum, ɓe ala droit wuurugol ka maɓɓe. Han? Si on tewtike ɓe e probléme ji muɗum, no mi wi'iri non, hiɗo reeni ko woni e feƴƴugol kon Sénégal, hiɗo reeni ko woni e feƴƴugol kon Burkina, hiɗo reeni ko woni e feƴƴugol kon Niger, ñande goo arto e tawa ko ɗum kadi woni ka meɗen enen kadi. En ƴettinirana e pinka, e kaafaaje, wartiniren. Sabu honɗum? Ko ko ɓe woni ukkagol tun e noppi meɗen waddindira en. Ɓaa non tun ɓe wolata fii politique, mi sikkuno, ɓaa hannde ɗo hiɓe attaquude Bari wo on hino suteni e julɗo wonɗo maire États-Unis ka wonɗo New York. Wo hiɓe attaquude on, wo ɓaa on no suteni on, o danoka sutenugol on, wo ɓaa on no suteni kanko e lesbien e gay, ɗum. Ko honto ɓe yi'i ɗum? Hina fenugol hoore, ɗum fof ko innugol tun, bonnugol tun innde oya. Si tawi ɓe waawi wowlugol politique, ko woni e feƴƴugol kon ka meɗen, ɗum hulɓinaaki. Hadi ɓe wowla fii ɗum ɗon awa. Kono ɗon a wowlanay ɓe tun ɓe nano menen politique e diina yaada. Hii, ɓaa on suusta wowlugol goonga on. Donald Trump o ari Arabie Saoudite, o signi ɗon contrat ji ko o signi fof, men nanaali hay gooto e moɗon no wala. Hiɗon nanale Arabu ko to wonɗon. On wowluno, on yaltuno manifesti ɗon, hay gooto. O yaari Dubai, Arabie Saoudite, toɗe o okkoyama hay avion je ton. Men nanono ɗon wowla, on suusata wowlude. Fii tun oɗa no suteni julɗo. Hiɗo yaltude critique mo fii ɗum ɗon. Awa, yimɓe ɓen no duwa anndude ko homɓe woni on, onon tigi tigi, onon kadi. Assume onon kadi, yeete yimɓe ɓen inna on, awa menen ko men wahhabiya. Accon innugol men ko on ahlu sunna. En fof meɗen ko en ahlu sunna. En fof meɗen ko Qur'an gooto janngeten. En fof meɗen ko nelaaɗo gooto yewtirɗen ɓaawo muɗum. Donc on ɓura wonde sunna ɓuri yimɓe ɓen fof. Ko woni, onon kadi fedde mon nden no ton, wi'eten nden wahhabiya, fedde wonde radical, ɓuri feddeji ɗin fof ka diina ɗo. Fof hino anndi ɗum ɗon ka hoore leydi ɗo. Probléme ji o diina fof waddindirgol julɓe ɓen fof, ko ɗon fuɗɗi, ko wahhabiya ɓen fuɗɗi ɗum. Hiɗon duwa asimugol ɗum ɗon, parce que onon ko hina wondi e meɗen, ko a julɗo. Si a tawtiɓe kamɓe wahhabiya ɓen, ko a julɗo. Si a woni tun a tawtali ɓe, ɓe innete joni hina a julɗo. Andon non, kamɓe non kefeero no ɓurani ɓe julɗo mo wona wahhabiya. Parce que kamɓe, si a woni julɗo hina a wahhabiya, hiɓe considère ma hina a julɗo. Ɓe innete ko a naafigijo, ɓe innete ko a jokkuɗo bida. Ɓe warugol ma no ɓurani ɓe warugol kefeero. Donc, haray yo ɓe watta yila. Gouvernement ji men ɗi no duwa wattangol yila hay accugol naɓugol yimɓe janngoygol Saudi ɗo, yimɓe ɓe no duwa accugol ɗum few. Hannde hiɗen mari defte ɗen fof no traduisa e haalaji ɗin fof. Janngooɓe no ka meɗen yoni hannde kadi. Enen kadi en duwa hannde kadi jooɗagol jannga diina kan hara koko yaadi e ngurdam meɗan. Yo ɓe accu naɓugol paykoy koy hannde kadi perdinoya ɓe, ukka ko ukki wo ka koye maɓɓe. Paykoy yaha ton hara ɓe annda ka ɓe ƴuuri, ɓe annda ka ɓe fokkitiri. Ɓe ara ka meɗen ɗo ɓe ukko e ukkinirgol yimɓe tun. Ɗum ɗon hino duwa accude. Awa yeete ɓe Duɗe Diina TV ɗo, men faami ko ɓe woni e wadde kon. Men nani ko ɓe woni e wowlugol kon. Ça suffit, yo ɓe terto yimɓe ɓen hannde kadi. Ta ɓe wowlu fii hay, yo ɓe jokku, ɓe wowlu fii ko wowlete kon, ko fii diina kan, mais feddeji yo ɓe terto mo be jokka ko jokki kon ton, haa hewta en ka Allah, Allah ñaawo e hakkunde meɗen. Ko ɗum mi marno ko mi yewta en ɗo, e Sadio Diallo, so Allah jaɓi. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.